non siftinde be kettogo da ka fm 94.9 chabane jenay tobere jenay yowtere mabbe joljol ndebe ngou hedar kal aljuma 20h 21h waktu noga sa waktu noga so go tengude yubina do musibno be xamodi ja xetto pamane yaade hen moddo parce que ba 94.9 fm kede get today daka fm 94.9 fm radio men ko non tigi a jaaruno fe karallo bawdo golle mo woni amadou li o waddani o mo garanda hore makko daha musa ba wala mbina tengare pula modo basit ban gaynirten ko odo su ko debbo bitedo fati ba jom galle makko wi kalidu so eden gandi be kibino chadele sere ko en tolno joni e jonti didi wala yontere ko fawi be jiya non ko ton ganda hore ma to wite teskere luma bitedo alia commune rigol escale région de Kaffrine tawte ko ene région de Kaffrine en gande be kibino chadele sere ko fa ko fati e dadi be manam so tawi en tugnima e hala ko be kali hala ji non ko hala hen ko ni heewi information yawti kedo yawtira no foti no hanir no foti yawtir ni de parce que no fonno yawtude ha buro do en parce que kaw heftibe ko en wa heftare mo kala en wa heftare ked kala citoyen parce que so wonti an ko tawi a sonim omdisum ya woni signude ara gergerta donc andru holko gonda dum wadde enen wonde probleme molalal mo ngana dakhor ma sa sori ma mo sahibi bone ko kanko jogu ponoda dogde moloda o danduma wala njiyamu tay ara wonde cadele njaakura e horema a certe cadele hanka dayimo so woni ko on non hande kare njeta ada signa ada hulara gergerta donga andru njara er ngandi dum no cadele molalal wora kon non en saaji ko biida nan ko tan kala gertital so de kewi tan ma wodi hen men dan biida men da ko kete ke fo ma wada popoje ma wada popoje to eh dum non tagal hawlaaji din tagal ne evenement wari hawlaaji non non dum men version ji di kewi wonande on non debbo yaano ko luma ndew yehi luma wonde ko gendarme mo fobbi mo e tagal dum non gorko makko ari bay eden gandi yimbe ton ko be hirobe jabundirebe mi ngana da hon ma ko dadibe be halaka moni e mabbe be jaggi korko be pindire mudum be jaggi dum be jeebi chokori dum be jaggi kadde bo chokori dum debbo non ko kanko nan den en hala video makko hala wi'e kanko ndu yehi ton waji be jaggi mo piimo dan piimo ala ko badani mo e der dum non en ji o hebi hen gagnan musde ha wawi nawe ton to ngana da hon ma ko Dakar mi sik neddo so tawi o yi o fiyama wallo hebi cadel ha o nabama docteur be jamiri yo nabe Dakar hôpitaluji moore Dakar bandu makko darte mbir sik dum non ko hunde ngana dakhore mako bindude kerol ko hunde musde e der dum non kanko nanden hala wonde ko wada ko wonde gorko makko wada kono mo do basiu ban min waawa juunaren ha burta parce que kala ko ngana dakhore ma wona enquête wari enquête ha gasi ne tawa odo ko source mo ngandan da hore maado ko dewdo lawol baba tugnade hen parce que eni normalement so tawi en jodi mi radio en kala podden halde ko ngandan da hore ma ko ngandan hore ma information lawol parce que no wana information yowtoje ne réseaux sociaux mo haa arrière bangi en ji non information depuis wadi ene tourner ne réseaux sociaux ji kon non ene teska enen to secteur to sengu meden min ko sengu meden kala min ko côté meden kala mi eden yobbi mbimi ko côté men kala mi surtout ene wona be dowrube hen saaji ne wiye en tousta laamu gong en tousta laamu parce que so tawi abiri ndire laamu tan ko defeto koye ma heewi sectoral parce que kala caɗele keɓɗa toon ala fof to gullitoɗeɗa ɗum waɗi noon hen saaji so tawi ka jiɗɗo jaam tan aɗa wawi rentade bone on doga ɗumen no hannirtini Mawɗo Bassirou Ba ɗum saabi noon so tawi sa heeɓi hen caɗele ɗe keewi ko artude so mo keɓɗa caɗele lo caɗele ɗe heewi artude koye dow maɗen ala fof to wullete ala to haalete e nder ɗum noon pour min probléme Mawɗo Bassirou Ba koye meɗen woni parce que hande o enen wiyoɓe mbimi kala to mbaɗon woni nder aduna en ngala ko ngandanɗa hoore ma so tawi haala yonti eɗen kala ɗon aduna fottina par ce que eɗen gandi aduna koko ɓosata hande o ko monde technologie gonɗe koye 21e siècle kala daɗaɗo côté technologie a daɗama enen hande eɗen gandi côté réseau sociaux ken daɗaɓe côté internet ken daɗaɓe pour kala hande nane ko ma joga téléɗi téléji mawɗi walla radio ji mawɗi walla ndewna ɗum e nder réseau sociaux so tawi e nder réseau sociaux ka ɗeɓo wadde to reculé seeɗe ɗum ene wawi addandema caɗele Bassirou Ba mbi lamdoma question gooto rek ha hande
enen wiyoɓe mbimi est ce que ne wodi scène goto mo gandanɗa hoorema pire et dire poular mo gandanɗa hoorema ko scène YouTube tan mo gandanɗa hoorema comme no scène comme no site ji woɓɓe ɓe ni dañi 1 million d'abonnés mbiya kam ko voilà 2 millions d'abonnés pourtant soɓe gariɓe gona e wiide soɓe so tawi ɓe kala guinden ko ɓene kala ɓe mbaɗa analyse ɓe mbiya fulɓe ɓuuri hewde aduna eyi kono noon wadde pourquoi leƴƴi goɗɗi soɓe mbaɗi kamɓe ɓurata toon hewde ko enen tawta yimɓe ha mais ɗum ɗon ɓe ngalɗi sen garti e ka Ahmed Aydara Ahmed Aydara nde o haɗa haalde ko fotani haalde sen TV o itta toon o keeye sen makko 48 heures 300 000 abonnés eyi ɗon Hammadou Dia est ce que a faami hami yettino 300 000 abonnés nder 48 heures est ce que o dañani to haali hande kala koɓe kaali toon ɓe mbaɗa toon débatji maɓɓe ko welataɓe ha hande ɓe meeɗa waɗde toon débat ko fati e gouvernement walla ko fati e Maxal ko welata ɗumen kala ko gandanɗa hoorema ko welata Maxal ɓe balatɗa ko gandanɗa hoorema ko bone makko ɓe gadda ɓe mbeeta ɗumen ɗon haalde est ce que a faami e scène maɓɓe o hande ala ɓor ɓurɗoɓe ɗo wawde darede nder leydi meɗen Sénégal tawata ko plus de 10 000 personnes en sengue maɓɓe sac kala subak 10 000 personnes life maɓɓe sac subak ɓe dañani to haale est ce que tawi ɓe kaali yawta enen noon ɓay eɗen jetti hakkillaji meɗen eɗen cengi ɗumen e woɓɓe ɓe eɗen tawtiyiɓe no biruɗa ni wadde sa dañi haaju kamɓe ɓe tawtama ɓe ndenda ma bone ma mo dañƴa o joni an sa dañi bone donka dañde holto mbaɗɗa bone ma o te hunde woni gueɗe ko gandanɗa hoore ma ko haala gaynat ɗumen laamu susta haala susta kaala o en jii kamɓe so tawi ɓe keeɓi probléme ɓe ndendat kamɓe fof suwa ɓe mbaɗa conférence de presse gulɗi jow ɓe ndendene yimɓe mawɓe daro kaala walla ɓe kaɓɓa takki maɓɓe boɗeji ha soɓe kelani walla soɓe duppani mais daroɓe kaala aduna fof anda ɗum ɗo kewino so tawi ko hunde fonde wonde aduna fof anda ɗum ɗo waɗi ene foti wonde so tawi fotani wonde aduna fof anda ɗum ɗo kam vraiment wona hunde fonde wonde ɗum ɗo ko probléme men molnan allah e nde yeru sandari hande yero ko gandanɗa hoore ma ko keftinaɗe e leñol ngol fonno hande yero so tawi o ƴiddi objectif makko o réalise projet makko o immini sen yero wona full TV wite ko yero ha hande ko 80 000 abonnés yarata mais pourtant o dañi hedde 1 an normalement nde uddir sen makko e nder 48 heures so tawi yimɓe ne jiiɗi rokkudema doole so tawi yimɓe ne jiiɗimo tawano hande o maximum tawano 200 000 abonnés tawi makko e sen makko hande o ndar ko Dakar TV ko ɓuuri golle ala ɓurɗo ɗo laɓtude golle Dakar TV ha joni Dakar TV yata ko 30 et quelques mais naka 27 et quelques abonnés hol ko no foti yimɓe mbiyata ne beltiri dental ngal est ce que Dakar TV meɗi yaltinɗo gamo Dakar TV meɗi yaltinde jimowo Dakar TV meɗi yaltinde programme goɗɗo taw wona dental Dakar no foti aduna o wiyata ene yiiɗi dental Dakar so dental Dakar immini Dakar waɗi ɗo combien de personnes hewta e jippotoɗo e nder Dakar o minen guna million ngaji yimɓe joni ɓen yimmo million ngaji fof holto ɗumen no foti yimɓe min garata naata Dakar TV ndaara émission walla ndaara yewtere ceerno walla ndaara image ceerno keɗo haala ceerno keɗo nafoore nde ha gasa guilise ɓenna taw memani boɗowel ngel te ala ko bonnata jomum haydara jomum heɗo an jaaha kocca caméra ji maɗa kañum allah andi keɓiɗa ɗi caméra ji koccaɗe jaaha ƴettanamo haala ceerno ka kanko o bone nder suudu makko o dillani o dalani o heeɗo haala ka o heeɓe hen nafoore nde ha joni omo wirto boɗoyel ngel ha joni o ronki o meme ngel o waɗani abonné ha joni hay wadde aimé vidéo watta aimé vidéo te vidéo pour wadde aimé vidéo ko hunde wadde important e nder YouTube par ce que so tawi jeune ji ɗi so heewi ko ɗon YouTube considérata oɗo vidéo ko jiiɗa ɓe proposa mo wona hankkandi ene woodi vidéo ji gandanɗa hoorema sa nati YouTube ma tan automatiquement hay sa ɗaɓitoyani ɗa yiyaɗi ko jeune ji kewɗi waɗata ɗumen ɗum ko kamɓe proposata on ɗon vidéo ɓe ganda oɗo vidéo populaire yimɓeɓe ene jiiɗi oɗo vidéo mais kono a darat ɗo hande vidéo yewtere ceerno gandanɗa hoorema taw neɗɗo o hiɗinoma yewtere nde ha o hiɗima nafoore makko nde taw jeune ji ɗi ɓuurani hay 50 000 hay 50 000 mais ɗum ko musiɓɓe molnal allah dokken doole gollerɗo meɗen e kutorde meɗen sen dañi haaju men jaltinen hen Modou Bassirou Ban noon tigui jarama Hammadou Dia to pama jarama no fewi machallah a haaliɗo toɓɓere nde waɗi toɓɓe ha e nder mayre ha nde heewi seeɗa wadde en guettoto tan iwrude less mataw paten dow ɗo gasniɗa tan ɗon nakkiɗ
so hala heewi tobbe alay sago ngurta ko l'espoir do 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 kala do bangisiniji no wayno mi jabi ma e der kongol ngol kono kadi ko jabi mo amuri ka mumpita do.